maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgolo to belendendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro molo seyyena gaɓaɓi to wajjo bosoyaɓe to sincana gurjuma to sincana samba thillo ko on takkusan jula ha e nder galle ceerno amadou tidiane ba ceerno amadou tidiane alpha ba to moderna ha to galle makko samasa to killinkara kay heyɗi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie général Mokhtar Wula Bella suɓama waɗama e oɗo saaha joni chef d' état major général des armées mo leydi Mauritanie to leydi Sénégal to wuuro Mbour mawɓe fedde yimɓe ɗiɗo taw ko mawɓe fedde wuyɓe dartornoɗe hinde braquage kañumen tigui teɓa e nder wuuro Mbour to leydi Mali Choguel Maïga ko hoore jagoɗɗo ECT timmuɗon tawi tigui e nder ñoroɗi Sahel ɓe tawi jillu mabɓe taw ko jillu gollal to leydi Benin wat boni ɓe mbaɗi jangu mumen e base militaire to rewo leydi ndi to leydi Niger toon kadi ko wat boni ɓe mbaɗi jangu mumen to wuuro witego Makalondi to leydi Burkina Faso ko fedde seɓɓitiɓe ɓordinoɓe tiniji militaire uji jinnoɓe kay heblade wadde jangu mumen ko ɓen fedde seɓɓitiɓe wonɓe cikki ko militaire uji mbaɗe mabɓe jangu ko famde kala sappo e goho neɗɗo wasi hen fittani mum to Madagascar bila ko fate yolinoɓe bateau jolinoɗo kala ñalawma bila o ne ɓeydo e ñalawma hande o bila ko wasi hen fittali mumen eɓe jaara capanɗe jeetato e joyo bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗado rekkoni mondialement. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi mbawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal. Maître Adama Baldé ne safrara fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo softa wonduɓe fibrome kista dogam sitta ronkoɓe sowade darraɓe kala. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen yanoɓe baragal walla ɓen ɓe arsigaji men uddi wonduɓe gorko seyɗane walla wonduɓe e debbo ladde. Maître Adama Baldé ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men uddi e ronkuɓe hebde kayitaji ha tengti e wonɓe to Europe jokkodire Maître Adama Baldé joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi moƴƴuɗo longal bawɗo ƴewgal omo wiya kala jiɗɗo ƴewenede kon inde maɗa e inde nene maɗa goppata so tawi o ari o ƴewanma ha cikka ko nder ɓernde ma hoɗi tawa kadi e oɗo saaha joni ko hedde hitande nde mayde ko fayta ƴewgal kala ko gratuite. omo wiya noon wonɓe nder leydi Sénégal kala jiɗɗo ƴewnede jomum yaɓɓata koyɗe mum ara ha yetto taw wona noddude walla wadde vocal so tawi noon ko wonɓe caggal leydi ɓen jomum ne wawi noddude ɗacca inde maɗa e inde nene maɗa ɗacca vocal e kala saaha ciftinama so ari ma o ƴewno ha no yinirta ni. Maître Adama Baldé ne wiya neɗɗo kala kene waɗa yo yurno saɗa naata e hoɗande yurno saɗa naata e dewgal yurno saɗa naata e ɗanngal yurno kala ko mbatta yurno so tawi ne moƴƴi bisimilla so moƴƴani goppa walla ƴewna ɗum feere. Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni mo tawi nder Mbacké télégal bitegal Mbacké Dembo waɗani daral baali. Numéro ji makko téléphone so tawi ko bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro ji makko téléphone portable mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09
aɗa wawi kadi wadde 97 temedde 419 97 63 kadi ko numéro makko. so tawi a yeehi to hello YouTube walla to Facebook a waɗi maître Adama Baldé jingañen Fuladu ma yi toon golle payjunde ɗe fewi ɗe waɗata maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal labɗo reedu malaɗo woni jiɗɗo dental pulago mbaɗɗen dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe heɗen gone alkamisa nogas e tati lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men demgal pular ɗo e habrude he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba ene nanggani en karallagal to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen horejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani o siifi décret alarba hanki o e nder on décret noon ko hollirde tigui wonde o suuɓima biteɗo général Mokhtar Wul Bella o nomi ɗum chef d' état major général des armées leydi ndi on noon lomti ko biteɗo général Mohamed Bamba Meguet ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande talata ɓennuɗo o Mohamed El Hassane Wul Boukress on ko ministre de l'hydraulique et de l' assainissement o waɗi supervisé to wuuro Nouadhibou joƴƴingol tufere arwanide noon ko fate kay avde usine ɗiɗaɓo tawi ko usine baylowo ndiyam kaɗɗam ittowo ɗum e nder maaje kaɗɗe ene watta ɗum ndiyam belɗam wawa waɗede robinet ngaji kay ha wawa hutorede oɗon usine noon hollirama tigui tawe e nder Nouadhibou lamorgo danggue faggudu leydi Mauritanie ɓe kolliri noon oɗon usine so tawi kay o gasi kala ñalawma omo jogo hattane kay wawde waylude fodde ujunnaje 5 mètre cube ndiyam kaɗɗam o watta ɗum belɗam golle ɗe noon e mahgol afgol usine o golle ɗe kala hollirama e nder lebbi 6 yatawɗi gasade haade laaɓa ɓe kolliri kadi ko fate jaaru golle ɗe ko 1,6 million e haalisa oguye limore hinde nde tawa dendagal koppereje ɗe kala ko budget jaltude e laamu leydi Mauritanie halfina golle ɗe noon ko société Mauritanie naɓe biteɗo génie militaire wondude e société français naɓe goɗɗo biteɗo Mascara hollirama noon usine o noon en tawe tigui usine o hollirama tigui ko bâtiment mawɗo no fewi on bâtiment ene tawe tigui boowal ngala 1,150 métre carré ha joni ko leydi Mauritanie keddonen e nder conseil des ministres woni jonde jagorɗe joɗinode hanki nogas ɗiɗi bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goo biteɗo Hamdouna Wula Cheikh Abdallah on nomama directeur général de douane o lomti noon ko biteɗo da Wula Elmami da Wula Elmami noon kañum da Wula Elmami gonnoɗo directeur de douane kene wona joni duuɓi sappo e tati Wula Elmami noon Wula Elmami noon o yeehi Wula Elmami kañum ko jaaɗo retraite muɗum e oɗo saaha joni Hamdouda Wula Cheikh Abdallah goɗɗo directeur général douane oɗo saaha joni hollirama tigui kañuma wonno directeur du personnel à la direction générale du douane ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula Zahafa e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui alarba hanki o wonde nder leydi Mauritanie kala ko yimɓe 50 tawa e jaati ko fiɗaɓe Covid 19 e nder ɓe cellano ɓe hen 53 kepti kelal men paati galleji men yimɓe ɗiɗo kawre ladiala leydi Mauritanie ene yaara oɗo saaha joni 54 yimɓe jeenayyi winditiɓe doggol corona hen 36 e temedde 650 kepti cellal mumen hano hannirta ni temedde 650 ko ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeeyan ha to babaɓe APSB woni association des professionnels de la santé de babaɓe ko fedde rewɓe e worɓe taw fedde rendinde babaɓe naaɓe rewɓe e worɓe kala taw ko dilloɓe to banggue cellal aade nden fedde noon e kala hitande eɓe kewi yuɓɓinde ko fate ñalli taw ko ñalɗi consultation e ñalɗi safruji taw ko gratuit e nder wuuro babaɓe ngo ɗum noon ɗin ñalɗi hitande hikka nde noon ɓe ɗamni wadde ɗum ko nogas e nayyi woni ñalawma janggo e nogas e joyyi e nogas e jeegom lewru décembre gonne ɗum ma en ketto hen noon docteur Ba Kassoum on noon ko hoorejo fedde nde fedde docteur ɓe babaɓe ko fedde nde ganduɗa rendinde safroɓe rewɓe e worɓe
eɓe juɓɓina ñalawmaji safara ñande nogas nayyi nogas joyi e nogas jeegom nduɗo lewru décembre ɗo e babaɓe hitande fof fedde nde ene yuɓɓina ɗiɗo ñalawmaji safara ngam wallude ɓen fodɓe safaraji tawi kadi ala jobdi ɓe dokke leɗɗe tawa kadi haydara jomumen joɓani docteur Kasumba ko an ardi fedde nde kalana bandiraɓe ko abbiti e ɗiɗo ñalawmaji safara ɓe juɓɓin toon ɗo e babaɓe ñande nogas nayyi nogas joyi e nogas jeegom hono nduɗo lewru. Assalamu alaikum ceerno Abou mi salminima Sodi Sow eyyi ko namdami ɗo ko faare ñalɗi cellal poɗɗi yuɓɓinede babaɓe wuuro babaɓe ñande nogas nayyi nogas joyi nogas jeegom lewru nduɗo ndu gonɗen ndu inchallah yuɓɓinta ɗum ko suwaɓe dilloɓe cellal jeeyaɓe babaɓe ɗum ko docteur muɗumen ɗum ko infirmier mumen ko sage femme mumen ndenti mbaɗi association ɗum noon yidde addande nokku o eko taari ɗum ɗiɗo ñalɗi tati ko yidde wiide wonde ɓesgu ngu tan ko yo ngar yo tin ɗum kadi gando kañumen gaddana ɗum noon momin gaddu kadi docteur eɓe ko faare rewɓe ko faare sukaɓe ko faare joom tension ngaji en diabète en noppi en guire en ñiiƴe en ɗum ɗo foof inchallah ma gadde kadi leɗɗe ma gadde e nder hen pour caggal windanaɗo ordonnance fof tawa ne wawa hebde leɗɗe muɗum yara safro hen sella hen ɗum noon ko tintinde ɓesgu babaɓe eko taari ɗum foof ɗiɗon ñalɗi noon ko enen ndendi sago o ko addande ɓesgu ngu safaruji ɗi mbawano hebde e nder nokku babaɓe wonta ko ma jaaha ha Nouakchott en feeri e banggueji goɗɗi ɗum noon ma dokka traite ɓe déplace kañumen koyemumen gara ha ɗon safrude yimɓeɓe sur place dokka ɗumen leɗɗe ɗe sur place kadi ko dokka ɗumen kadi ko faate conseil aji e ga beɗe banum e banum ɗum noon Allah jarama on jarama mi salmini on mi ñaagui duwaw kadi assalamu aleykum ko docteur Kasum Ba haaldanmo e moɗon merci beaucoup. docteur Kasum Ba on duwanama kadi duwaw ko jabateɗo saabu ko gonɗon wadde ko fellude jihadi saabu eɗen gandi oɗo saaha joni selluɓe ne pamɗi no fewi ha joni kabaruji men demgal Pulaar seno mimato babaɓe ko to leydi Sénégal paaɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañume gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andine ɗumen ko fate biletede santé to mboroso coronavirus o yarata e nder leydi he teskama noon oɗo saaha kala ɗeɗo balɗe kala ñalawma mboros coronavirus o ne ɓeydo ƴellitade e nder leydi hen jaɓe kolliri noon e nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde joyyi e ujunere temedde joyyi capanɗe naayo e jeegomo neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon hen capanɗe tato e tato tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros coronavirus ene holliri tan e nder temedere neɗɗo kala hen ɗiɗo piccal sappo e tato ko fiɗaɓe hollirama kadi e nder ɓen hen ɗiɗo ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o ɗiɗo ko cas importé woni ittuɓe ɗum caggal leydi taw ko nanggaɓe to aéroport Blaise Diagne nogas jeenayo heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe sappo joyo kepti cellal men paati galleji mumen hay neɗɗo goto tampuɗo ala hande hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittandu muɗuma leydi Sénégal ene yaade capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e jeegom o neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e goho heftino cellal men hano hannirta ni ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayi o neɗɗo ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade ñalawma hande o dendagal ko hedde juuɗe safroɓe wonduɓe rafi coronavirus koɓe temedere e yimɓe nayo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leegal Grand Médine ko leegal kewgal bandiyagal ganduɗa tigui bandiyagal nder Dakar sagata subaka hollirama tigui sagata gorko mo duuɓi capanɗe tati biyetenoɗo Mamour Diallo ko kañum tigui woni mo fittade mum itta
itta e ngal ɗon leggal Mamouro Diallo noon ko commerçant juuɗo Balabel woni tigui commerçant ambulant ko kañum tigui fittade mum fittade makko itta noon ko bandi goto yooɓi fittade makko e saaha kay on bandi yinno wadde agressé debbo goto o ari noon gam yidde fabade on debbo ko ɗon tigui bandi o yooɓi fittadu makko kanko Mamouro Diallo o noon hollirama tigui ko desnoɗo ɓoyani ko resi faade joni timmani tawni hay lewru caggal nde on sagata yooɓi fittadu makko noon taw koto leggal Grand Médine waɗɗani entrepôt mawɗo kucciɗɗo kucciɗɗo stade Léopold Sédar Senghor ko ɗon tigui woni ko fittadu makko itta bandi jooɓiɗo fittadu makko o noon dogui tigui suuɗu yi to so jeere liɗɗi Grand Médine caggal noon tawtoraɓe e debbo mo yinno dandude on nde sifi bandi o ko ɗon e ɗon bandi o wawi teɓede oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe ɓe police Parcelles Assainies ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen leydi Japon walliti leydi Sénégal ballal ngal temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi réfrigérateur moftoji ñakkoji Covid-19 ballal ngal noon ari tigui koye saaha mum leydi ndi sohli ɗum no fewi saabu kay leydi Sénégal e oɗo saaha joni ɓe keeɓi ñakkoji kewɗi no fewi poɗɗi moftede e nokkuji ɓumnirteɗi ɗum noon ɗiɗo frigoji ɗi réfrigérateur ji ma mbaw tigui wawde tigui fabadema no moƴƴi no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen bandiji ɗiɗi molanteɓe Allah no fewi wonnoɓe kay won molanteɓe Allah no fewi tawa kadi ko waɗannoɓe janguji mumen ɗi hinde braquage e kala saaha e nder Mbour wiyama teeb noon kamɓe noon hollirama tigui e nder lewru novembre ɗum ɓe mbaɗin toon janguji kewɗi ɗi hinde braquage ɓe kolorino kadi e ɗiɗo noon ko yilatonoɓe jiilaw cattugu no fewi kamɓe ɗiɗo kala e oɗo saaha joni police mo commissariat central mo Mbour teɓimama ɓe mbaɗiɓe kadi déféré hen goto ene wiye inde mum fuɗɗori ko alkulal ma yette ko Diallo goɗɗo inde mum fuɗɗori ko alkulal Ba omo yette Fall ko kamɓe ɗiɗo kala noon ko kamɓe gonno mawɓe woni cerveau nde ɗon fedde wuyɓe nde hinde braquage tampinoɓe mburnaɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Kolda biteɗo Seydou Gassama o ɓuuri lollidde ko baba ko professeur espagnol professeur espagnol to lycée Bouna Kana guila alarba hanki o noon subaka nde o yalti galle makko ko fade oɗo saaha joni ko donkaɗo yitede woni porté disparu kanko noon caggal nde o yalti galle makko hollirama tigui o rewoyno ko boñ woni banque gam yidde tirade halis ko adi kay komo fata école makko kono noon guila nden faade oɗo saaha joni ala biyo yiyimo ala biyo wonanimo joom suudu makko e nene makko kala oɗo saaha joni ene tawe e ganuma mawɗo no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar tono mimi to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen Abdoulaye Diop ko ministre des affaires étrangères mo leydi Mali e oɗo saaha o joddinoma tigui e jaydiyankoɓe ɓe ORTM woni radio télévision leydi Mali o haali noon yiyande makko kay ko fate oɗo saaha joni catala CEDEAO yiyande mum jogui e peeje ƴetti kay fate leydi Mali o holliri noon e saaha kay jonde ɓe joddidi e mawɓe CEDEAO ɓe hollirama tigui wonde taɓande mawde no fewi waɗama to banggue kaldigal diplomatique to o holliri noon kanko e laamu leydi Mali kala ala koɓe jiiɗi so wona gueɗel gotel yo yimɓe gandu wonde leydi Mali ko leydi souverain ko leydi joguidi ndimago mum woni tigui yo leydi joguidi souveraineté muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen Soumaïla Boubeye Maïga gonnoɗo hoore jagode leydi Mali tumaɗo mbuñari kewɗi no fewi tawateɗo oɗo saaha joni nder kasoji hollirama noon o wona karɗo cella no fewi ɗum noon ko fayre mawde no fewi wonande koreji makko kolliri noon kala ñalawma Allah addi omo ɓeydo feblude to banggue rafi o ɓe kolliri tigui yidde mabɓe oɗo saaha joni ko yo waɗe lana ndi wa ko walla e avion o yaltine leydi ndi o nawe tigui caggal leydi e mbadi safaruji siftinde on noon kanko Soumaïla Boubeye Maïga kanko wonno hoore jagode leydi Mali e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keïta tugui 2017 ha 2019 o kanko wonno premier ministre o nanguira noon ko tuumed tigui mbuñari kewñi no fewi en 2014 e ngan sanga ko kanko wonno jagorgal kalfinaɗo ko fate défense o tuuma noon ko juuɗe makko moddude e mbuñari kewñi no fewi ko fate codgol laana taw ko laanandi wakal laana hoorejo leydi woni avion présidentiel ko guila lewru août noon ko guila ndeno teeɓa omo tawi tigui to maison d'arrêt centrale d'arrêt mo Bamako kabaruji men ɗemgal Pulaar
ha joni ko leydi Mali ñento ñorodi Mali ñorodi Sahel ko alkamisa hande no agase tati lewru bawti hitande ujunnaji ɗiɗi e no agase go sugala maygam hoorejo leydi ndi ko foti tigui wadde lancement puɗɗugol golle payjude no fewi e nder ñorodi Sahel ɗen golle noon iddatto tigui ko wattude dispensaire woni tigui centre de référence centre de santé de référence watta ɗum hôpital mo district o waɗa kadi ko wiyete extension woni tigui ɓeydude ko fate réseau kuɓama woni courant et réseau ndiyam kala e nder nde ɗon falde woni de ɗon falde o waɗa kadi ko wiyete inauguré aéroport e oɗo saaha joni innitiraɗo aéroport watti wiyede aéroport innitiraɗo aéroport Chérif Cheikhna Ahmadou Hamahulla on ko bamum Chérif Bouye Haydara ɓurɗo lullude Chérif di Nioro guila talata noon yimɓe hewɓe taw ko yimɓe laamu ngu ha tengti noon e gollotoɓe primature ene tawe tigui toon fadde yidde kay heblanade jaɓɓugal ngal e heblanade ɗen golle ɗe o ɗamini wadde toon inauguré ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno memata leydi Mali koto leydi Benin paɗen to rewo ɓaɗo hirnangue leydi Benin sara kewro Burkina Faso alarba hanki o ko wat boniɓe mbaɗi toon janngu mumen kikiɗe e base militaire Benin waji sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe ko ñanngu ngu noon nguɗo janngu noon kañum tigui watti ñanngu tati ɓiwo e nder nduɗo lewru décembre ko ñanngu wat boniɓe mbaɗi tigui e dadiɓe ɓe leydi Benin ñanngu ngu noon hollirama tigui ngu waɗi tigui ñanngu noon waɗi koye wuro ngo ɓuuri ɓattade base o noon ɓuuri ɓattade wuro ko wuro wiyetego Tanguila noon tawi temedde 6 kilométre banggue rewo leydi to banggue rewo wuro Cotonou ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Benin paɗen koto leydi Niger alkamisa hande nogas tati bawte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go subaka taw subaka law hollirama tigui to worgo Niger ko to wuro wiyete Makka Londi waɗɗani frontiére mabɓe hakkude mabɓe e Burkina Faso toonne ko seɓɓitiɓe mbaɗi janngu mumen e poste de police wondude e pont taw ko pont de bascule mo douane ko on ɗin poste uji noon kañumen goni poste uji sakkede nder leydi he ko adi kay ko aɗanata leydi Burkina Faso to banggue worgo leydi ɗi hollirama noon poste uji ɗiɗi ɗi kala ene tawe 90 kilométre hakkude mum to wuuro ñame lamorgo leydi ndi ɓe kolliri ɗon hollirama tigui ɓe duppi poste uji ɗi no fewi ɓe bonni hen no fewi bilan provisoire mo puɗɗina hebde noon hollirama tigui ko famdi kala yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men ɓen jeeɗiɗo wasɓe hen pittali men hen goto ko policier hen goto ko gendarme wondude e douanier ɓe ɗiɗo tato heddiɓeɓe kala ko civil en woni jambouru poste bascule douane o kadi hollirama ɓe duppi ɗum ha boni ha wonti laalade ɓe duppi hen kadi auto ji kewɗi auto ji militaire uji auto ji gendarme ɓe auto ji douane uɓe kala ɓe duppi ha wonti laalade koto Burkina Faso paɗen seɓɓitiɓe ɓoodenoɓe comci koninkoɓe hanande militaire uji taw ko wonnoɓe yidde wadde ñanngu mumen e civil leydi ndi ko kañum en seɓɓitiɓe wonɓe jiiɓe cikki ko militaire uji kañum en idi wadde mabɓe janngu holli ko folirama ko famli kala 1 mabɓe wasi pittali mumen to wuuro falde wuuro wiyetego Beyga ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar uddirten kabaruji men koto Madagascar kala ñalawma noon bila ko fate mayɓe bateau juunoɗo e nder Madagascar maji kadde Madagascar taw ko bateau jonnunoɗo 1jeetato neɗɗo on bateau yuno ko guila altine ɓennuɗo kala subaka noon bila on ɓeydo no fewi ñalawma hanki o ko 64 neɗɗo bila maynoɓe ñalawma hande o ɓe jettima 69 ko wasi pittali mumen hollirama noon e nder 1jeetato jolnoɓe hen ko yimɓe 90 keeɓi faabede heddiɓe kala ko hen kalki musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e habride nde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ko miñi men Seydou Abouba ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.